Jiwo on acci lan non alaa ko wowliral. Wi'ay si goɗɗo tikki, ko yo o sintir taho. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Anndi ko fiyon mi yamma ɗum. Hannde Fatima mo ma, a nanay ɓe wi'a seytaane hino ton, waɗoowo piiji seytaane hino ton. Kono hannde Fatima mo ma, kanko tigiri o woni seytaane. Non, on ɗon o woni amparantiijo seytaane. Ɗo ni, si a ndaari non no wa'iri non, a ndaari mone on, a gerray mo fii no ɓurtira ɓuri ko woni e waɗde kon. Fii honɗum? Accu mi yewta. Ko ɗume sa moniki, accu ko weltoɗaa. Sa weltii kadi, accu ko monoɗaa. Hannde Fatima, sa ndaari ko woni e gerɗe kon, a jokki en a huɗay mo. Yo Allah waɗii mo ɗum ni, yo Allah waɗtii mo ɗum e ɗum ni. O ɓurtay kadi wonde bonnere. Wono si mo waɗude ko mi yamiray ma. Tuma juuluɗaa wo, toro Allah, yo Allah fewnu mo, yo Allah yiltu mo e ngol laawol seytaane ngol o jokki. Yo Allah arti mo ka laawol makko, diina Islaamu feewngol, a nani? Wota huɗu dey, wota mono kadi, wota tikkan mo. Sinaa ɗum moƴƴanta. Jooni non miɗo mari na. Naam. Wano o ɓay pellet ko ɓiɗɗo jaaja an ni. Si mi nangi o, mi beppini mo ɓay na fii, min mi waawi tungoy ni. Si mi pii mo. Ko ɗum no mi yewtuma piggal gasa. Ɓernde an ne ko ƴayɗo kon, si ɗum yarani mo ni moƴƴa. Ko ɗum mi wi'i noon, naa yaa ɓeydu tikkangol mo, ko yaa du'ano mo. So nanu tun ko o jaabi lan kon. Accu mi anndi. Si o nanu tun on, ono. Waɗu ko mi wi'uma kon. Juulu, jannga, toranoɗaa mo Allah, yo Allah fewnu mo. Ko ɗum ɗon waawata ma ɗumannagol. Ko monotoɗaa ɗon waɗata mo heeyo huunde. Ko yaa nanngu mo, waɗa mo masibo. Ko hombo kadi haray kadi ñawndata ɗum? Hay si ko mi ñawndu mo. Mi holla mo koyngal ko. Ɗum ɗon noon mi hela ngal. Taw yawo en gorko. Ko Allah fewnata. Ene acce, jooni so yahi o reedoyi ton. Jooni acce, tun acce, watte hoore mon. O reedoyi ton, ton, o en gorko ɗon. Ko hombo haray rondi nden bonnere innde e ngal diiwal e o quartier? Na non ni. A waɗay feere ndaara, waɗa neeru neeru. Ko hakkille de ko ɗum ɓurde ga makko ba. Jooni noon, ndiyan nan ari, mi yo mi yiltu. Yawtu wona ko mi wi'uma ko nani. On jaaraama. Awa, awa. On jaaraama. Juuluɗaa wo, torno mo Allah, yo Allah fewnu mo nani. Torike Allah. Yo Allah accudu en. Amiin. Haa ɓooya juuta. Awa, awa. Onon kadi waltoɗon lan torogol Allah fii o jiw. Awa, awa, nani. Nani? Awa, waɗen dabbo, waɗen sadaka o. Fatima. Fatima. Honɗum waɗi? Ɗum musuɗo. Ɗum noddaala inna langa sirma. Awa yimmi men ko hôpital. Tawa accirde ni a senna, yimmo men ko hôpital. A ɗetti lekki, ko mi ndaari ɓanndu am no wuli kay. O yimmo men ko hôpital. Fatima, o ta salo, yimmo men ɗum no ko fii santé ma, na fii am de, ɗum no ko fii ma. Yimmo men. Yimmo men. Yimmo men ko hôpital. Iɗa laali ɗum, ko taari ɓanndu ma wuli ganda lam mo nan. Yimmo men. Ɓuri tuugol la yoɓe. E ɓeɗo kan nawni. Iɗa reeni ɗum ɗon o sella iɗa. Nayate tuutugol. A juuɗi kanale gooto portail. Awa, awa, yehe. Ɓeɗo kadi naati e tuutugol e ɗum suudu. Mi wownani ɓe, ɓe nunnondiray. Kono ɓay tun jiiɗi ɗon. Ok. Mawɗo. Docteur. Docteur. Oui. Bonsoir. Bonsoir. Ko ɗum sella? Min mbesina ko. Ko wiide ɗo ni. Iyo, ko honde kan le chef fa. Ok, jooni. Kono ɗo wara ɗo mi naata mi bici kam mi ndaara ko mi noon. Woɗɗe, woɗɗe. Kanko ɓutte. Iyo. Force yaw wala min ɗo. Ndi courage. Abe me ɗo noon. Awa. Docteur, visite mo moƴƴa fii Allah. Accu abe ɗo noon. Waɗi ni ɓe ngam. Allah, wona nde moƴƴa. Ara tuutude ka. Bimbi ɗo fuɗɗi. Ɓeero ko fuɗɗi. Accu abe noon. Noon. Accu noon. C'est bon. Jooni, min ni, ciya cumlanɗo. Ɓe jomba. O, onon jomba. Hay nde wotira jombaaka. Gila honde tuma wayruɗa yiwde golle ɗe ɗe? Heɓini 2 mois. 2 mois. Parce que jooni, hoɗna noon wiya min ndeero ɗo. Ko noon mi artante jooni. Waalo moƴƴo. Waalo moƴƴo, parce que ɗum ɗo sonjete quoi. Bona noon noon. Madame. Oui, docteur. Hay ko mi ɗo. Ça va, ça va. Ɗo ay sa unala e hunde. Na problème grave gono. Yo amin la. No, ɗo ma ko e hunde. Bala ɗo yewti ɗo. Minen ko ɗum ɗon minen mi wonata ɗo. Yella ko pali on ka. Kono mi woodi ko mi yewtanno. Oh. Oɗo gonɗo ni, ko reedujo. No 2 mois. Allahu akbar. Accen, on ɗum. Ko oɗo ko golloowo am. Mo kanko lootantan mi suudu ni. Kono ɗum ɗo no ettonii mi pour talle o yaltata. Ɗo ɗo mi visite, o yii ko. Minen le ɗo kana ɗo ɗo. Komin gonɗo ko résultat yalto ko ɗum ɗon wona. Mo anndi noon ko reedujo? Ah, mi sifanaaki ɗum de kam. Ɗum kono mi sifanto. Anndi ɗum ɗon alɗini lan. Golloowo ma si ari ko ma o reedi. Ɗum ɗon c'est autre chose. Ko ɗum ɗon mi wari ko fino ɗo. Wonno duwa reenaade golle moƴƴa wona wufugol. Ok. Ma wona ƴoogugol. Fuddol e ɗum. Haren ɗum torto moƴƴa. Non, la, la, docteur, merci. Ok. E kadi, haren waɗa examen ji ɗin ɗo. Ndaara ko woni lekke hen ɗum ɗo ɗum a ƴettude. Aɗa waawa wonde. Kuma ko aɗa waawa deɓaade mari ma e huunde. Jooni ella la. Faami. Mina ni mi seeɗa. Jooni ma ɗa mi winda ko ɗum a Jooni winde kene hannde yam daram ko. Aw, aw, aw. Waɗon ɗoy nan? Na patron dem. Ah. Ye. Patron debbo, ko on waɗi? Yalla. O yehi on ɗiɗo ɓe a ari ɓe. Abe walla. E kella ko kan ko ma non. Ah. Fatima. Jooɗi yo. Fatima. Kombo heedi on.